weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde sukaɓe heblo afrique weltare ayawo tv takkusani woni ha totto gorel dande maayo ɓurel boubou jullomel jeeri ñakaka abniya hammadi baydi ko on takkusan juula ha totto sarandogu jiberi sarandogu babaɓe wonde sarandogu jajaɓe ene jeeya e gardidi kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie ɗo e lamorgo leydi ndi legal hono tujinin ɓen faɓaɗaɓe doole dokkama toon galleji hono secrétaire général ko fate hono caisse nationale d' assurance maladie wawi wiide kay heɓɓe kay kanas ma wonno gase e goo e nder temedere to leydi Sénégal toon de ɓe mbawi hono yaltinde koppereje fodde 70 milliards francs CFA ngam haɓade waylo waylo kay weeyo Ziguinchor heeɓi taw kadi ko ayaw habride mumen taw ko privé wonaniɓe kay hono bellamma min jaaha toon to leydi Mali Niger Madagascar Congo Kinshasa Tchad to jolam jaberi min jaaha toon to leydi Faysé Israël wondude Syrie haɗa goɗɗe joni joni min jaño e kabaruji ɗi aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fettata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno Amadou Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gandu pinni laaɓaɗo leɗɗe jaadinɗo dana wala ɓalwal kala ceerno Amadou Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wi alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Diallo ene safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol ceerno Amadou Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leese kala ceerno Amadou Diallo ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirma ni joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e euro saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon mi ñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robin 4 e robin 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon mbiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo woni ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko ka
kawis e kileki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawisa wonande ɓeen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito heen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara colexorola ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkondirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo tonkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tongode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nassirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Kise walla mbiya Abdoullahi Kise 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. tigi ko joni min kadi yettinde mon kumpital mon e ɗemgal pular e ñalawma hande o mobare nogas e nayyi lewru taw ko bawte ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi to natte ɓosoje to ko minimen Seydou Abouba to lik Seyba gorgol taw ɗo e haalirde nde ko Alsane Oumar Mbocc gorko mo Sarandogu no mbirɗen e gardidi kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie Mohamed Salema Wul Mukres ko ala ɗo kuuɓal jagorgal ko fewti e kodki ɗum noon ñande talatare nogas e ɗiɗi lewru bawte ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi o udditi koɗɗorde woni logement ji ɗum noon wonande yimɓe faɓarɓe sembe to ɗo e lamorgo ngo legal tujinin ɗum noon secteur 22 ɗum noon ɓe mbawi wadde taw galle ɗi fof galle fof ina waɗi ko famɗi fof cuuɗi ɗiɗi wondude e defurde mum woni cuisine kamɓe e taroɗɗe fodde noon 50 galle wawi wono rokkirede toon ene wayno secrétaire woni kolaɗo kuuɓal hono caisse nationale d' assurance maladie ɗum no Sidi Mohamed Zidane wawi wiide kay hono kay dendagal woɗɓe kay dañɓe oɗon taw ko assurance hono maladie e ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi kamɓe dey ɓe mbawi wonde kay million taw ko million ngaji capanɗe to hono million no mbirɗen ni million e capanɗe nayyi e joyyi taw kadi ko ujunere neɗɗo taw ko jibande ko leydi hono Mauritanie ma won nogas e goho e nder temedere e ɗum noon eko rokka ko ɗo ko programme ko faddi kay e ɗannol kadi e yahoɓe suusuɗo no goɗɗo lawol noon ɓe mbi wonde ko wawa kadi ɗanle ɗe mbawa rewde hono lawol ɗum waɗi noon ma won Mauritanie
filliti wadde kay e jokkondiral mum hakkunde leydi kono Espagne fodde capanɗe joyo taw ko liggotoɗo ma waw rewde e lawol poccugol yahana toon to Espagne ngam wawde kay remoyde toon ɓen eri e wallede kay e wawde hono taw kadi ko addede toon ballaɓe kadi e coñgol guese mabɓe ɗum waɗi noon Mauritanie ƴetti noon pellital wawde kay e nder ndiɗon juɓɓudi e hakkude leyɗele ɗiɗi e nandure mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓe mbawi kadi wadde taw koye lawol hono poccugol e ciifodiral hakkude mabɓe ngam newnande ɓeɗon kala jiɗɗo yaade taw kadi ko toon to leydi Espagne taw ene wawa kadi ono yaade toon ɗo ko laana ene wayno gumminoka toon to Saint-Louis ɗum noon wawi kadi kono majjude toon ɓen taw ko awannoɓe toon to Nouadhibou ɗum noon ɓe mbi wonde noon taw ko laana ka koko jaggi kono jeygol ene wayno noon woodi kay wone ɓen ruttiɓe e jomumen ɓe kadi kon kadi ko majji ha saaha joni jiitaka taw ɗum noon waɗi noon e ɓen koleji mumen mbawi kay ono duunade ɗumen e wawde kay wadde kay wone ɗen gueɗe ngam ñaganadeɓe hono Allah hono moƴƴere to leydi hono Sénégal kañumne dey ene wayno wawi ƴettude taw kadi ko koppereje kewɗe no fewi fodde capanɗe 7 milliards francs CFA wawde kay rokkude doole ngam taw kadi ko wawde kay e weeyo wawa kadi newnande ɗum taw noon koye wawde kay jaɓanande ko agence développement woni municipal woni ADM kañum e nder taw ko mbadi jaɓɓodirde e agence de développement taw ko principal mono mbirɗen ni taw ko ADM e nder juɓɓudi oɗo programme taw kadi ko commune e agglomération taw kadi ko du Sénégal woni PACA ɗum noon ko sen ɗum noon waɗi noon hono on gueɗe ɗen baɗaɗe ɗe wawde kay wadde kay juɓɓudi taw kadi koye banggue kadi taw kadi ko waylo hono weeyo ngo ha wawa kadi hono renforcer ɗum wonande kay e konngol Amadou Madil Fall taw ko directeur cabinet du ministre taw kadi ko urbanisme et collectivité territoriale et de l'aménagement ko on wawi kadi hono ɗuɓi ɗum ngam kay wawde ƴettude ɗum ɗeɗon koppereje wawa kay wallude ɓen ha mbawa kay heblanade goɗɗon weeyo no wirani wawa kadi hono juɓɓude ɗum e nder mbadi kuftodinde hande toon to leydi hono Sénégal to nde toon to Ziguinchor kañum de waɗima dañi welama toon caggal kay nde udditana toon télévision taw kadi ko kesso pul taw ko privé to Ziguinchor to wonno ko ñande nogas e tati lewru bawte ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon bayyiɗ ɗum ko APS e nder région de Ziguinchor ɗum noon kanko hono woni lawol hol gaɗanol ko télé kay oɗo privé ene waɗe toon waɗama noon taw kadi ko lancé taw kadi ko officiel e taw kadi ko yontere mayde nde ɗum noon ɓe dañi hen taw ko kesso pul bawɗo kay waɗandeɓe hono taw ko bayyinadi e ɗin kabaruji ɗum noon ko fatti kadi ɗum ɗoji ko fatti kadi e affaire hono sécurité laabi ɗi wawde ƴettude hono peeje e ngam teskade wonde kay accident ji ɗi ene kewi no fewi gardiɗo hono jakoɗe Ousmane Hon Sonko wawi kadi wiide wonde alay saago ɗum ƴeewene peeje taw kadi ko wawde kadi yewtidede ha peeje kadi kese ƴette wawde kadi wadde taw kadi ko rende laabi ɗi mate kay ko watte hen ko gueɗe kambitoriɗe batteɗe nde bara ene wawi hono ustu ɗum waɗi gouvernement o ƴetti ni hono peeje taw kadi ko wawde wadde ko wiyete won état généraux ko wawde yewtide hen ngam ƴettande ɗum peeje kesso pul ha kadi accident ɗi gusto no fewi e nder leydi Sénégal no didorono so jalti keeri leydi hono Sénégal jaɓanten ko to toon to leydi hono Mali to dey waɗi balɗe hono jeenayyi hono en taw kadi ko ardiɓe hono leyɗele taw kadi ko fatti kay e Mali Burkina Faso kañum e Niger caggal kay nde CEDEAO waɗi hono batu mumen rokkiɓe kay taw kadi ko ɗo e balɗe walla ɗo e nogas e jeenayyi lewru sino woni janvier garoru ndu wonde kay yoɓe keblonon kay ɓe ƴeewa ɗum wonde ko leppi jeegom
ngam kay wawde ƴewde yewtide koye mumen mata kay ɗen daña feere no gartiri kono noon ɗum ɗo dey ene wayno kamɓe dey ɓeene wayno oɗo saaha wonananimi kay artude e nder ndiɗon juɓɓudi caggal nde ɓe jindiri ɓe mbino wonde ɗum ɗo noon kamɓe dey ɓe wona koɓe garta eɓe gandi noon ɗeɗo gueɗe foof ala ko yahata caggal mum so wona leydi hono France wawata kay wiide wonde ɓe taw ko CEDEAO yo waɗa feere mate aɓe gartay e ndiɗon juɓɓudi kono noon kamɓe dey e oɗo saaha kamɓe noon ɓe gona yiɗɓe artude e nder ndiɗon juɓɓudi Niger kañum e Nigéria kamɓe dey amin jogui hono caɗele tekkere ene surka hakkude mabɓe nde tawno wonde e oɗo saaha mo gonɗen jokkodiral ngal natti wade no wano kamɓe hoddiɓeɓe ene wayno de ha hande wonde yarata tan koye yesso nde tawno wonde Niger wi wonde ko Nigéria kañum de ene wayno caɗele ɗe gonaɗe ɗe foof ko kañum woni caggal ɗum nde tawno wonde noon kala yiiɗi ko mataw ko leydi ndi ko kadi ko wadde ɗumen leydi ndi ko dillidi ɗumen ɗon kamɓe noon ɓe kolliti wonde noon ɓe dewti ndeɗon takkere ndeɓe leydi hono Niger takkataɓe ɓe mbino wonde kamɓe ɓe meeɗa wonde kay caggal ɓen waɗoɓe toon caɗele baɗɗo toon ɗe ɗum noon kamɓe de ɓe diwti ɗum ha laaɓi ndeɗon takkere Madagascar toon ene wayno koye laamu ngu holliti noon ene wayno wonde kay woteji mabɓe bannoɗe toon ɗi ene wayno de ko suɓade hono guure taw kadi ko mabɓe ha ene wayno ko landa laamu ngu dey ene wayno dañi toon hono poggu caggal ɗum noon tawi wonde ene wayno jenccudi taw kadi ko mbiyadi toon ndi ko ndi wayladi toon koko waɗa ko wiyete hono pirate ko ɗum noon ɓe mbi wonde noon ɓe kamɓe noon ɓe gona yaaduɓe hen toon to Tchad ene wayno de caɗele gonɗe toon de ko wayno crise gonɗe toon to Tchad ma won joni balɗe taw kadi ko jeɗɗiɗi e caggal kay e ɗin wotoji bonnotoɗen ɗi taw kadi ko média ji privé ɗi ko kolli wonde guilay presse écrite o hani e radio ji hani e ligne uji baɗoji ɗin habaruji ɗin foof ene wayno oɗo saaha joni de guila ñande altinare nogas e tati lewru bawte ujunaji ɗiɗi nogas e nayyi kamɓe ene wayno de koɓe waɗɓe ko toon ko grève mabɓe taw ko kuftidindo ɗum noon ɓe mbawi kay wiide noon e noddude taw kadi ko dendagal taw ko syndicat ji ɗi foof en mbawat kadi wawde kay daradade ɓe mbawa kadi yoltude kadi hujjaji ɗi aɓe mbawa kadi réglude ɗum taw kadi ko e kalirɗe mabɓe ɗe e nder leydi ndi kala ɗo ko RDC Congo toon de ene wayno de ko ene wayno ɓe dañi toon ko caɗele taw kadi ko to banggue rewo ɓango taw kadi ko hirnage taw kadi ko leydi ndi ene wayno ñande sappo e jeenayyi lewru bawto ujunaji ɗiɗi nogas e nayyi toon de ene wayno ko laana yuwi toon umminoka toon to port Lolo ene fayi tan toon to e jimadi taw kadi ko territoire de légende ɗum noon caggal ɗum caggal ɗum noon ene wayno laana ka ene wayno wawi hono dañje hono yaɓande toon to wiyete hono Madaka ene wayno dey bilan mo joni mo yimɓeɓe keɓa ɗo ma won 40 ɓen ruttiɓe e jomumen caggal nde lanaka yoni e ɓen majjuɓe e nder kaydi e maayo ngo ɗum noon ko hunde hulɓinide no feewi jolam jaɓeri toon dey ko leydi France toon to Mayotte ñande altinare nogas tati lewru bawte ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi on Emmanuel Macron wi ko ñande hen ko ñalawma sunare sankiɓe ɓen toon to hono to Mayotte to ene wayno ɓen de yettima 30 joyo taw ko ɓen ruttiɓe jomumen e nder nduɗon taw kadi ko cyclone mo mbiyata hono sido ko on tigui ari toon boomi e won e dendagal hono taw kadi ko yimɓe no fewi ni wuuro ngo boni no fewi e oɗo saaha noon ene wayno kamɓe noon ɓe jiiɗi taw ko sido o noon wawi kadi hono bonni wuuro ngo e oɗo saaha noon ñande altinare nde ɓe mbi no mbiruɗen ni ko kadi sunare woni toon kadi aɓe jiilo e oɗo saaha balle taw kadi e oɗo saaha mo goɗɗen ndiyam hay jarateɗam wona labɗam no fewi ceniɗam hani
to bande kadi carburant ɓe ngala ɗum no fewi ɗum noon koye balle ɗe enen jokki arde toon ha e oɗo saaha mo gonɗen leydi hono Israel kamɓe dey ɓe mbi wonde kadi kamɓe dey yimɓeɓe enen jogui wono namde no fewi caggal kay nde ɓe kay guila o jeeɗiɗi lewru octobre 2024 guila kay ɓe puɗɗi yande e ɓen taw kadi ko leydi taw kadi ko Syrie ene wayno dey woni kay lebbi 15 ɗum noon joni koɓe jani toon ko ene wayno dey moyen orient o noon ene jogui kadi caɗele e oɗo saaha wiide wonde kadi halkoɓe jogori kadi wadde kadi banggue nde tawno wonde e kala saaha leydi Israila ene yiiɗo kadi foɗanade taw kadi ko leyɗele janen ha wawa kadi hono ɓeydude kadi wawa kadi taw kadi ko yañade toon ɗum noon ɓe mbi wonde aɓe kuuli no fewi série kanko dey gardiɗo toon leydi ndi o wi oɗo saaha ñande ala tare 22 lewru taw kadi ko bowte 2024 taw ko joguitiɓe ɓen taw ko kaɓɓirɗe ɗe fuɗɗorade noon e huniyankoɓe ɓe hani e wona ɓen maɓe mbawa kadi taw kadi ko ittude ɗen kaɓirɗe foof ɓe mbawa kadi hebtude ɗumen e dendagal hono yimɓe kala mata leydi ndi ene wawa dejje ha wawa kadi dañde kadi no fofiri e kala saaha bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo dey kumpital men e ɗemgal Pulaar kalɗen hen to kaɓirɗe tawɗe e kakidiɗe ko Saydou Abou Ba to Liccay Ba gorgol tawɗo e haalirde nde ko Alsane Oumar Bocci gorko mo Sar Ndogu yo jaam jogomi jogo o moon